Ok, ko fottindini men ɗo hannde ko fii o programme soutien général Mamadi Doumbouya on. Parce que avant tout d'abord, il n'est pas président de l'ACT seulement, il est président de la Guinée, de la République de Guinée. Ko la Guinée fof o laami. E fii excusagol o e pagay nden ñande waɗuɗo ko parti amen ɗo, na immorde amen quoi, juste ko mal compréhension naati hakkunde amen. Ga ko ɗum waɗi ɗum ɗon quoi. Haray kadi infiltré ɓe ari ukki e programme on, waɗi pagay fii tuuningol quartier on quoi. Haray toujours tout le monde sur l'axe, au nom de Baba Alimou, président maggon. Haray ko mi toroto Doumbouya, haray yo ekkutu mo kanko, woto ekkutu hay gooto ko yewtirta ɓaawo fii programme on. Haray menen ko men hattonjini e mum. Haray menen ko men hattonjini e mum ko école ji, école, golle, fii jeunesse o wonaa mbuuɗi. Ay, ko moɓindiri men ɗo, ko fii o axe amen Bambeto ɗo, parce que nde ñande pagay waɗi ɗo, photo lan ɗon itta, ɗumanna. Haray meɗen tori président o Mamadi Doumbouya yo yaafo men. Haray ko faamondiraaka woni. Gibi ɗo nattiri yeeso, haray meɗen tori mo yo ɓe accu hakke, ɓe adda placard je ɗen, men monta ɗe. Meɗen tori mo kadi ɓe ɓe jogiti to julde en. Fii Allah, yo ɓe ndaaru no ɓe jonnitira men ɓe. Fii Allah, haray ko ɗum ɗon. Vive le président Mamadi Doumbouya, vive Baba Alimou, vive Bambeto, vive Conakry, vive la Guinée.